Koorka Darima lewru yurmandani lewru julbe fonni Ramadan yagare julen koren chakoden dewen Allah modadan labinan bimberman bala jango Allah danman ya Ramadan Karim ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan Mubarak Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan Mubarak ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan Karim ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan Mubarak Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan ya Ramadan Ramadan ya Karim julen koren chakoden dewen Allah modadan lewru Koorka Darima lewru yurmandani lewru julbe fonni Ramadan ya Karim julen koren chakoden dewen Allah. Ça va? Ça va, machallah. Merci. Mawɗo. Jawolema. Jam tan. Wonti ma mbaɗi? Selli. Aɗo jeeɗa? Min ko ɗo mi jeeya. Ɗon jeeɗa? Mi meeɗa yiide debbo baɗo ni yodde. Debbo baɗni yodde hollum hen. Te min so tawi te mi ratima hannde mi perdi. So mi ratima mi wonta heɓ debbo. Woɗo yimma? Yiɗi kam Je min. t'aime très bien. Ala min yimɓe koye korko ngon mi waɗani. Min Koorka wa hadde mi ñamde ñirki yiɗe. Hay bahal salum mboɗo ñamo. Min moy loolu wara haalnama haala Koorka min. Ala min mo comme koorɗo. Ka korɗo? Ko ɗum jabotoɗa kam? Jonon hay batta jabata ko ɗum ɗon jabotoɗa Ala kam? min mi waɗani on bi min babam jabta hay min jalta galle sakono min mbaɗa biwuji. Non ɗum wawa wonde. Hollum hen. Woɗo yimma? Aɗa jogui portable. Non pourtant aɗa fota jogade no mbaɗa yontede ni aɗa fota jogade Ko téléphone. ɗum noon haade babam wiide kam yomi jogo téléphone. Omo andi kam. Ni tan perdi Min tumami. woni ko yaade. Ala An bindale. non mi wawa winde ɗum e leydi jamais wawa wonde gaddimi ko gueɗe ƴengde aɗa foti jode téléphone min jokkodira wadde mataw komin jaltani ko ko ɗum waɗi noon haydara sippo ne jooɗi paɗɗe ne jooɗi ɗum kam mi anda kono kam kon jara boni sohli ɗum tan hande boram kam mi anda no mbatta accu kam mi wiya kam mi woni ko hoɗde eyyi mi salmini bamane ni jaram lewru Koorka Darima lewru yurmandani lewru julbe fonni Ramadan ya Karim julen koren chakoden dewen baba ko waɗi kadi jam ñalli yaw ñalle jam an kam homo jibinma mino ko mamin Sissogo jibini kam mamin Sissogo yeey goto goto ene kadi siiri hatte iyan mamin way teskede e jumaji jamaji ni fof ɗum ɗo ɓornuɗa ceer woni mamin ɗum ɗo wona wutto wona zippo mi yetti ka baba ko mamin jibinma mamin jibini kam baba kallanma ɗum ɗo yo nattu ko waɗi hen yo nattu haydara la hen mbeɗa haalal haalu sukko haydara la hen baba Koorka Darima lewru yurmandani lewru julbe fonni Ramadan ya yiwnaɓe Koorka gonɗen te Koorka ham so fuɗɗima tan heeɓi balɗe nayyi tan julde ari aha kañum woni pour ñorol mabɓe mbaɗandi kam ñamanoon ɓe mbiyata bisimillah gonga kono julde de aɗa andi so julde Koorka ham en dañi hen balɗe nayyi walla balɗe joyyi tan firti ko julde nde nana ara ciftonortumami tan ko batte kultu sukaɓeɓe eko way noon ñanden kam ko dokkuno an Allah kam ene huuɗi min haala nen an technologie tiran hen ko hoyo def ay o ane hani o tiran ɗo welani ni baba omo manki nehaade ay haftata ñanden inde mi rokkino mo ina nogas eyyi yaya lumo mbaɗa programme de law andi hewɓe sa ini tampa accude ha Koorka wonde ha ɓuura ɓallade heddo balɗe mbiyaɗa heew e julde nde nan ɗon aɗa heblano julde aɗa heblano koltu sukaɓe e gueɗe mbaɗe noon musa ɗum tan ñande dokkuma nogas a dañca ko moƴƴini dañi nogas ñande dokkumam de timmani mi dañino kaali holno kaalita sa jibini booba hono paaɗo hono nani est ce que aɗa wawa haalde haala moƴƴa ala mi sikkani sa fuɗɗima haalde tan dañma ala moƴƴani ni moƴƴande ɓayde baba baccunoon liɗɗo laaɓani baccunoon liɗɗo an o kam no wayni an haftata wuro hulminam aɗa ndiyam baba wimbol polisinma kono Min. ñande sa yetti ɗo galle wona tan koye fiide mo wimi hoorani Mi fiye. an sa yetti heɓata ko ñam salto aɗa andi ɗum teruji nan ɗum ko muñe banane ana wonani hangue
nee na ma ko pour ni en tout cas an ba mara o sella o semin certiɗo ɗum kam nana ni ay Absa fof ɓe jaara haala assalamu aleykum tabaraka mamadou jamone ma onon ceerno Mamadou so an seydi bismillah mawɗo alhamdulillah tabaraka jam wona jam subhanallah ko jiigo welani hoɗum ɓiye debbo min potte mbedda eyyi omo waɗi koltu ganduɗa koltumo yooɗani ɓiyam tum ala e jiiɗe eyyi baba heɗo ay so heedi aɗa andi tankoɓe soɓe jiiɗi arde heɓe ñaam ɓe gonata haalde ko haala sukaɓe an sukko aɗa andi ko haala Absa hetto mbiyama mo ɓiyam debbo o jibi o ɓiɗɗo debbo min ngala ɗo goɗɗo to jiiɗam nden wawi wonde kam o to e mbedda min kaw eyyi wuyi ko woni elaɗo goɗɗo omo jogui kalis jungo ko woni elaɗo goɗɗo min sodantamo comciti mi meeɗi sodantamo comci bonni o wi ko mamin jibino mbi mamin way andede jumaji jamaji ɓiwno ɓorno ɗum mi keeɓe jabodiroɓe baban so wona ala haaji yimɓe fiyamo ɗuɗoyi ande mumuɗa juumani alhamdulillah Mamadou a jaara est ce que ko haalata ko mo laaɓa ɗum gorko mawɗo goɗɗo no foti ni ma wawa halde finani wiyanima noon de mbaɗa mooli allah min wiyanima noon Aïssa ay aɗa ko kalantuma ay holɓe ganduɗa ko ni tan ɓe mbayi gorko mawɗo goɗɗo mawɗo ni wawa haalde woni bito dede min dal mi jaɓani ko haali ko kamɓe ko ni tan ɓe mbaɗata ɓe gandi an yiide tan koko feewi ɗum tan allah anniɓe yiide kamɓe noɓe mbayni kamɓe tan mbayi noon kaɗo kala leeri ka leerani mine min Mamadou enen nden suwat ɓiyam ko ɓiye min somi yi ɓiye ene gonon boni kono kanon an ko mbaɗɗa ko walla mbiɗa yaadi hen min o bajjo mo joguima hay goto tampintaɗo Habsat Habsat attention baba yiɓɓere waɗɗo en compte bor attention désormais a yiɓɓere waɗa désormais mbimo waɗani mbimi zippi on toksode yo haruji yo Nene. boɗiji yo nene nigi famde ko haala eyyi ko naggi ñaagi ko waɗi ɗum ñande muyno ha min de mi anda aha so o wujjani nokku min nannimi jaaɓi mami accu hen haqqillam min de mi jaɓani walla ñande jimaɓe ɗo jamma ɓonni ɗo e koltu bonɗo baba min ko neɗɗo ko emi fima ha ɓura simminma o ko cukalel de o ko cukalel ko kanko wona ko non cukalel tawi siso ah ñallen jam a jarama ñallen jam a ɓooyi ɗo tan ko mbimo ɓooyi ɗo o way ɗo no condi kosam ko woni Aïssa nani no wayni yimɓe goni e lewru koto lewru yurmede lewru malal lewru ɓamtare moƴƴu goto fof suuro anda ko haalata anda ko ɓorno wona anda koma haali a man mbaɗadani ha no mbami ni en ɓoydani mbimi a meeɗi haalde mbiɗa haala ɗum min hande pour ummin ɓerdam nde mi yiɗa ɗum en ɓoyɗi de duuɓi nogas faw e woppam tan mi yer mi haalde makko pamude ɗum anani o ko mi sodantami cewti an tottatami kalis kono mera sodatami ko boni mbimi fulɓe mbi yidde won haade yiide kala ko jiɗɗa ɓiyo anduɓe ɗo mawɓe heelipaɓe ɓe goni koye wallude men mi salaki ɗum ɗon de kono ay holɓe ganduɗa mawɗo kellifa ene wawi tan birtade tan waɗa soso ko woɗani mi wiyani ko kamɓe fo de mais ne woodi waɓe noon joni min e ma ɗaccen hen tan ilaji meɗen mi jaɓi kadi min komi gorko somi fini komi tawa gorko jeeya galle oɗa mbaɗi andi ko neɗɗo diine an ka neɗɗo diine jibinta ɓiɗɗo diine mi sodantama ko boni kadi koye rawdata koye lewru koota mi jasani mi ɓornayi ko boni mi ɓornitama ko boni mi jasani gasi ko ɗum tan wayɓe yurmandannani lewru julɓe fonnani ramadan yagari julen koren cakoɗen ndewen allah modoɗen laɓinan bimberɗe men bella jango allah danman ya ramadan karim ya ramadan